Alladina ɓeen, yattabi'una ar-rasula, ɓe ene ndewa e Nelaaɗo, annabiyya, annabi, al ummiyya, a nanii de, keddoriiɗo no yummum jibinirnoo ɗum e waasde janngoyde. Alladi, oon annabi, yajidunahu, mo eɓe tawa ɗum, maktuban, ene winnda, indahum, to maɓɓe, fi tawrati, e deftere wiyetee noon, wal injili, e deftere wiyetee noon, bismihi wa sifatihi, min kawnihi Muhammadan, wonde ko nii o wiyetee, wulida bi Makkata, o jibinaama Makka, wa haajara ila al Madinati, o feri rewde Madina, yaqbalu al hadiyata, omo jaɓa hadaaya, wa yaruddu sadaqata, omo rutta, a nanii de, sadaka. Wa hakada min awsafihi wa akhlaqihi al azima. Qala al Khumays fi tarikhihi, inna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam madhkurun, omo haaldira fi tawrati bil lughati sarayaniyati bi lafzil munhaminna. Ni woni innde no nde annabi wirda to nder deftere maɓɓe. A nanii de, wa ma'nahu, woni ma'na munhaminna e lughatu saryaniya ko Muhammad. Wa dhakara al-Hasan an Ka'b al-Ahbari anna isma an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, woni innde annabi inda ahlil jannati Abdul Karim. E tagooje gonɗe nder aljanna mbiyata annabi ko Abdul Karimi. Wa inda ahlin naari, tagooje gonɗe e nder jahannama mbiyata annabi ko Abdul Jabbaari, ni ɓe mbiyata annabi. Wa inda ahlil arshi, a nanii de, maleykaaji gonɗi al arshi mbiyata mo ko Abdul Majidi. Wa inda sa'iril malaikati, woni innde annabi e denndaangal maleykaaji keddiiɗi, Abdul Hamidi. Wa indal anbiya'i, woni innde annabi to dental annabaaɓe, Abdul Wahhabi. Wa inda shayatini, woni innde annabi to seyɗaneeji ko Abdul Qahiri. Wa indal jinni, woni innde annabi to jinneeji, Abdurrahimi. Wa fil jibali, woni innde annabi to kaaƴe, no kaaƴe noddirta mo, Abdul Khaliqi. Wa fil barri, to jeeri, woni toon innde annabi Abdul Qadiri. Wa fil bahri, to maayo, o wiyetee toon ko Abdul Muhaymini. Wa indal hawami, goorooje, a nanii de, e mbatiiji, e kala ko ene yaara reedu e dow leydi, wiyata mo ko Abdul Ghayathi. Wa indal wuhushi, kulle ladde, mbiyata mo ko Abdul Razzaqi. Wa fi tawrati, o wiyetee Tawreeta ko Mawda Mawda. Wa fil Injili, o wiyetee e Injil ko Baaba Baaba. Wa fi suhufi, o wiyetee e suhufi Ibrahima ko Aqib. Wa fi Zaburi, o wiyetee to deftere annabi Suleyman, Faruqu. Wa inda Allahi, o wiyetee to Allah ko Taha wa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ya'muruhum, omo yamira ɓe, bil ma'rufi, e ko moƴƴi, wa yanhahum, omo haɗa ɓe, anil munkari, ga ko boni, wa yuhillu lahum, omo dagnana ɓe, at-tayyibati, geɗe dagiiɗe. Wa yuharrimu alayhim, omo harminana ɓe, al-khaba'itha, geɗe ɗe dagaaki. Wa yada'u, omo liɓa, omo fukka, omo itta, anhum, ga maɓɓe, israhum, teddeele maɓɓe, wal aghlala, e caɗeele, allati, ɗen, kanat, laatinooɗe, alayhim, e maɓɓe. Falladina, ɓen, amanu bihi, gonɗinnooɓe mo, wa azzaruhu, a nanii, ɓe teddini mo, wa nasaruhu, ɓe mballi mo, wattaba'u, ɓe ndewi, annura, alqur'ana, alladi, on, unzila ma'ahu, jippidinaaɗo e makko, ulaika, ɓen ɗon, humul muflihuna, ngoni malaaɓe.